Bismillah, eɗen jannga maqama, eɗen jaare Al-Qahqariyya. Fa qalu lahu, ɓe mbi mo, habbaza, taare e ko kalɗa ko, wa man lana, hol baawɗo woodande amin, biza e ko mbiɗa ko. Fa qala, o wi, a ta'rifuna, mate ɗon nganndi, risalatan, leeter, arduha, leydi leeter ndi, sama'uha, ko asaman makko, wa subhuha, subaka makko, masa'uha, ko kikiɗe makko. Nusidat, omo saña, ala minwalayni, e ngaddinaji ɗiɗi. Wa tajallat, omo feeñi, fi lawnayni, e mbaadiji ɗiɗi. Wa sallat, omo juuli, ila jihatayni, fewde e bangeji ɗiɗi. Wa badat, omo feeñi, dhata wajhayni, ko joom jeese ɗiɗi. In bazagat, so feeñi, min mashriqiha, funnaange makko, fa nahika, heƴiima, bi rawnaqiha, yooɗgol makko. Wa in tala'at, so ƴellitiima, min maghribiha, hirnaange makko, fa ya la ajabiha, kaawis ko haawni e makko. Qala, o wi, fa ka anna al qawma, illa yimɓe ɓe, rumu, ɓe mberloraama, bissumaati, e deƴƴere. Aw haqqat alayhim, ma walla waɗɗiima e maɓɓe, kalimatu, konngol, al insaati, deƴƴinaade. Fama nabasa minhum, haalaani e maɓɓe, insanun, hay gooto. Wala faaha, udditaaki, li ahadin, wala faaha, haalaani, li ahadihim, hay gooto e maɓɓe, lisanun, ɗemngal. Fa hina ra'ahum, nden nde o yii ɓe, bukman, aɓe muumdi, kal an'ami, elle no neemoraaji, daabaaji. Wa sumutan, aɓe deƴƴi, kal asnami, elle no jalaŋuuji. Qala lahum, o wii ɓe, qad ajjaltukum, mi waɗanii mon lajal, ajalal iddati, fodde idda ko ene waɗane lajal, lebbi 4 e balɗe 10. Wa arkhaytu lakum, mi yoryortinanii mon ɗiwala, caanol, al muddati, dumunna, woni pooɗirgal dumunna. Summa ha huna, ko ɗo yete majma'u woni rendirde, ashamli, dental, wa mawqifu, e darorde, al fasli, seerungal. Fa in samahat khawadirukum, so haqqillaaji mooɗon newniima, dahna, min manta. Wa in saladat zinadukum, so tasdirɗe mooɗon tundiima, qadahna, min ñeŋa. Fa wallahi mi woni, fa qalu lahu, ɓe mbi mo, wallahi min ngondiri Allah, ma lana, alana min, fi lujjati hadha al bahri, e luggeendi ngoɗo maayo, masbahun, yinorde, wala fi sahilihi, wona e fongo makko, masrahun, orirde. Fa arih afkarana, foftin miijoji amin, min al kaddi, e tampude, wa hanni il adiyata, newnu dokkal, bin naqdi, e yoɓde e darnde. Wattakhizna, jogitoɗa min, ikhwanan, ko min musidɓe, yasibuna, ɓe ene gidda, ida wasabta, sa giddi, wa yusibuna, ɓe ene mbarjita, matas tasabta, kala nde ɗaɓɓuɗa baraji, kala nde ñaagiɗa, matas tasabta, kala nde ñaagiɗa. Fa adraka sa'atan, o tukki dumunna, summa qala, refti o wi, sama allakum, nanɗe ngodani moɗon, wa da'atan, e ɗoftaare. Fastalimu minni, fastamlu minni, mbinde ga am, wanqulu anni, eggon ga am. Al insanu, neɗɗanke, sani'atu, ko ligge, al ihsani, moƴƴere. Wa rabbul jamili, jom moƴƴere, fi'lun nadbi. Wa rabbul jamili, ne'de moƴƴere, fi'lun nadbi, ko gollal labaɗo. Wa cimatul hurdi, maande dimo, zakhiratul hamdi, ko ndesaari yettaare, yettugol. Wa kasbu shukri, faggitaade yettugol. Istismar, ko ɓesninaade as-sa'adati, malal. Wa unwanul karami, maande teddengal, tabashirul bishri, ko mbelwettoji weltaare. Wa istimalul mudarati, hutoraade maltondiral, yujibu, ene waɗɗitina, al musafata, laaɓondirde gilli. Wa aqdul mahabbati, fiɓnde gilli, yaqtadi, ene ɗaɓɓita, an nusha, laaɓndiru. Kaaɗi ɗon, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.